KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon e ruɓɓinude andeli moɗon weltare min dañta e kala saaha huccidde e mon noon kadi min dañiri weltare artude oɗo yo altine wiide tan hettiyankoɓe yeɓiyanko goto fof no hewno namnade Aissata Hawto woni kono noon ko liggueyo yaari noon banam gorko Amadou Moussa équipe muɗum wonno toon to ganduɗa kañum woni to Madina Gounass to e Dakaw ko ɗum ɗon tagui gam addande won kala ko ganduɗa kewino toon ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyanko koɓe ko ɗum tan tagno widon tan yo Allah waɗanen jami kisal goto fof salminama yinde ko non manama e jettode serenɓe min jettake lal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal aduna fof borosa holuden caggal Allah e fawtana en rafiji kono Allah waɗana en jaam kisal e sutura saabu ɗum woni aduna hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe hande ne jeeya ko ɓuuri tentude jayndeli ɗi jayde de ko ganduɗa kañum woni konngoli Oumar Sarr nane nder jayndeli ɗi goɗɗum woni baroɗe men tokose ɗe U20 sukaɓe ɓeɗon noon kamɓene ɓe gaddi coupe d'Afrique ɗo e nder leydi meɗen Sénégal caggal ɗum ko manifestation mo ganduɗa nani parande ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ha tengti toon to ndar ko kewi toon woni neɗɗo baraɗo e nder ndiyam ɗum ɗon noon kamɓe yaadunoɓe kamɓe noon garti ɓe kaali ko kewi toon ko hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe joni joni wonta so Allahu lamɗo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe garen e tan jayde l'observateur noon e oɗo subakari tan koye konnguli Oumar Sarr on ji jonde makko nde ɗo omo woni haala ka ɗon haala noon ari tan e minuji ganduɗa yette walla mbiyen to banggal or ko Sénégal heeɓi dañde hen ko ganduɗa état ina heeɓa ɗum hen o arti hen hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas go hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi o wi noon ko tolne ko tolne milliard uji 5 piccal 4 woni ko ganduɗa yete to bangal leydi asama ngam tan ƴewtede oɗon or kono kadi goɗɗum ko ganduɗa yete o haali hen woni bangal politique nder leydi meɗen hakkude makko e maître Abdoulaye Wade Karim Wade kanko kayo arti hen goɗɗum ko ganduɗa kay nani hen woni toon to diwan mo Joal to oɗo ɓiɗɗo debbo mo ganduɗa wonduno koye suka muɗum nde waaji o woppimo nde noon o ƴeewi tan ko tagdo waaji o woppimo o manam suka waaji wo e hoore muɗum o ƴetti photoje muɗum ɗi ganduɗa ko photoje ɗe welani yiide walla tan ɗi belani yebde o yaltini ɗum e réseaux sociaux ji ɗi ɗum ɗon ne ɓe garti hen nde nde jayde l'observateur jayde direct news arte kay haala ganduɗa Bougane Gueye Dany ne haalanno ɗum ɗeɗo balɗe fof woni milliard uji ko tolne milliard uji 98 walla mbiyen temedde woni capanɗe jeenayyi e jeetati ɗi ganduɗa ete ko banggal milliard uji koppareje meɗen wi yette o mo ganduɗa ko kanko woni Mansour Faye kerno keynum garɗiɗo leydi ndi ko kañum tigui jooɗe ɗe ɗon koppareje ɗum ɗon noon ɓe jaabimamo kanko Bougane Gueye Dany saabu ɓe mbimo ko an Bougane mate a anda yette ɗe ɗon koppareje ganduɗa ñamlama wona koppareje poɗɗe yaade toon to ganduɗa ko kañum woni trésor public kono kay ko koppareje ganduɗa ko ministre des finances kañum foti ƴettude ɗum walla kañum foti toppitade ɗeɗon koppareje holto natata kañum foti kadi signinde no o yarata e no waɗirte kono kay wona koppareje poɗɗe yaade toon to ganduɗa ko kañum woni trésor public saabu o wino ko ɗeɗon koppareje kay ñamlama naate nder leydi ndi kono noon ha joni junggo trésor public fawaki hen ɓe mbimo noon wona ɓen jogui wona ɓen poti jogade ɗeɗon koppareje kono koye ministre des finances te kadi kay
ko toon natite kadi ko toon kadi pecce ɗe waɗa to banggal liggeyaji ponno nadde ɗum koye direct news woni garane jayde Sud Quotidien ɓe garti kay konngol Ismaïla Madior Fall ɓe mbi Ismaïla Madior Fall kay oɗo saaha nani yiɗe uddidde dossier ji ɗiɗon dossier ɗon ene jeeya hen to banggal kay manifestation ɗi ganduɗa ne heewi wadde ɗo kono kadi réforme to banggal justice walla mbiyen lawol ina jeeya hen garane jayde besbi le jour noon on ji natal Karim Wade e oɗo mo ganduɗa ko kanko woni Halifa Ababacar Sall nan natal oɗo mo ganduɗa kanko woni Ismaïla Madior Fall ɗum noon ko dossier ji ɗi ganduɗa tan omo jogui uddide ɗum walla dossier ji ganduɗa nani dow hoore makko ne foti udditede udditaka taw ɗum ɗon noon woni ko woni e nder jayde besbi le jour garane jayde Vox Populi oɗo subaka ari tan ko wiide to banggal leydi meɗen Sénégal kay ɗo joni lundiɓe ɓe walla mbiyen wonɓe to banggal gauche to ɗo joni kay ɓe jooɗi koye ɓoccode saboyete darde mabɓe ina manki yiyede ɗo e nder leydi meɗen Sénégal worɓe ɓe kay ɓe darde mumen ƴewtinda woni sukaɓe beach soccer saabu mbimi ko hitande nde ɗo beach soccer CAN e tan ɗum ko ganduɗa kañum woni CHAN e U20 ko Sénégal ƴetti ɗum ɓe mbi noon Sénégal holliti darde muɗum e nder Afrique ɓe mbi CGIS kamɓe noon ko tolne 700 galleji ɓe tottiri ɗum galleji ganduɗa ko terrain baɗade viabilisé ɓe keeɓi tottirde ɗum garen ha joni e tan goɗɗo walla mbiyen jayde wonde woni jayde quotidien le quotidien ɓe mbi APR kay oɗo saaha nani parana contre offensive muɗum woni tan darade gam tan fewdide jonde muɗum kono kadi darade gam tan ƴewtade no ɓe mbatta haaɓe ɓuura darade to banggal mobilisation kono kadi rendinde militant ji mabɓe garane jayde les échos e oɗo subakari tan ko wiide Tiwawon kay hanki wonno kay ko wiyete ziar général ɓe mbi halif général o kay kañum jarni gardiɗo leydi ndi e darde daraniɓe toon to ganduɗa kañum woni to Tiwawon to ɓe mbi kay escroji kewɗi jani ɗiɗon escroji noon ko tan dilloɓe to banggal impôt e domaine ɓeɗon noon ɓe naggama ɓe mbi yete kay o mo ganduɗa kanko woni Pape Diouf gonnoɗo ɗo ministre e nder leydi meɗen Sénégal ɗum koye tan koye laamu maître Abdoulaye Wade wonno ɓe mbi kay kankone o jeeya tan koye naggaɓe o jeeya koye ɓe koppareji mumen walla o jeeya koye funtaɓe ɓeɗon ɓe mbi yete saabu o perti e ko tolne million ngaji 3 piccal 5 ɗi ganduɗa yete o nawanama ɗum e ɓeɗon liggotoɓe ngal ɗon banggal ne mbaɗa escroquerie garane jayde tribune noon on ji natal Karim Wade kay e tan oɗo mo ganduɗa kanko woni Doudou Wade ɓe mbi Karim Wade kañum wi ko amnesty yiɗa ɗum saabu gardiɗo leydi wino ne yiiɗi wadde ɓe amnesty kono noon o wi ko yiɗa ko way noon ko yiɗi kay woni dossier makko yo ƴewte rewne lawol ko ɗum woni ko ñagoto kono wona yurmede walla yaafede saabu ala ko waɗi o kay kañum ne suuti konnguɗi e nder jayde nde woni Moussa Niang kankone o wi tan ko kanko oɗo mo ganduɗa kanko ni Mansour Faye yo jabto sénégalais ji ɗi e ɗiɗon koppareje wona ko wi ko saabu ko wi ko so ƴewama ne wayno ko takki leydi garane jayde li quotidien noon ari tan ko ha joni e konngudi ceerno Madani Tall e tan ziyar mo ganduɗa ine waɗanno mo El Hadji Mouhamadou Zeynidini Ba ɗum ɗon noon o suuti konngudi makko wiide tan kanko gardiɗo leydi oɗo saaha kay ko kanko ɓe tottata ko ganduɗa ko kañum woni kaɓirɗe moɓe saabu ko kanko ɓe ji ardi kanko kadi jooɗi oɗo saaha garane jayde le soleil noon jayde gendiri oɗo subaka ari tan ko wiide Sénégal dañi tan sacruji 4 woni yete ko ganduɗa ko kañum woni kubuji 4 ɗi ganduɗa ete nanni ɗum ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu chano beach soccer CAN e tan U20 kamɓe noon oɗo saaha ɓe kolliti darde mabɓe kay e nder Afrique to banggal tan ko wiyete football walla mbiyen sport garane ko kewi toon to diwan mo Ndar ɗum koye jayde libération oɗo subaka ari tan ko wiide oɗo ɓiɗɗo gorko kay kañum kamɓe fo jaaduno e laana gam tan awoyde kono noon nde ɓe jeehi hay hakkude maaje ko nden ɓe mbadde koye mabɓe kanko mo ganduɗa kanko woni gardiɗo laana ka woni capitaine o noon kanko waɗi ɗeɗo golle bonɗe saabu kanko tan ƴetti o fetti oɗo biyeteɗo a mbeng kanko noon ndewo tan fettimo ko nden o ummi nder laana o wonno o yani nder ndiyam nde o yani nder ndiyam ɗam noon ko nden tigui o yooli saabu nde ɓe mballitoytamo tawi ko yoolimo o majji nden noon o wi wondiɓe makko deƴƴi
moƴƴe mbason haalde ka ɗo haala sabu ko dañanno dañi ha gayni nde ɓe garti noon ko nden goto e mabɓe fayi toon to police ni wiye a mbeng kañumne fayi to police ngam tan haalande ɓe ko ganduɗa ko kañum kewi e nder ndiyam ɗam ɗum noon woni ko ganduɗa ete nane nder jayde libération jayde stade coftal ɓalli arti kay kañumne ko ganduɗa ete Sénégal dañi ɗum ɓe mbi au sommet des pyramides de l'Afrique ɓe mbi Sénégal kay oɗo saaha kañum tigui woni dow to banggal sport saabi ɗum ko tan kubuji ɗi foof e nde ɗo hitande gonɗen e hitande yaltuɗen nde Sénégal woni ko ƴetti ɗum udditi ɗum noon ko coupe d'Afrique des nations Sénégal ƴetti ɗum beach soccer CHAN e ko ganduɗa ɓe sukaɓe wiyeteɓe U20 ne heddi noon U18 aji ko ñagade Allah tan kamɓene yoɓe ndew ɗo heddi ɓe ndewi Allah rewna ɓe ɗon ɓe keɓa coupe ɓe gadda kono ɓe ganduɗa kamɓe goni U20 ko ɓe dañi ko ɓuuri hen fo welde woni ɓe keɓani wadde encaissé but hay lawol gotol hettenkoɓe yeeɓiyankoɓe joni gudditen hello wonko non tigui garen e kay hello men wongo gareten koye jayde libération on ji ko winda hen ko drame au large de Saint-Louis woni ko ganduɗa kewi e nder maaje Saint-Louis walla mbiyen maayo hango ngo saabu noon ko yimɓe yaaɗunoɓe awoyde gam tan dañde walla mbiyen gam tan liggade liggey mumen mataw nder toon noon sayɗane naate nder mabɓe ha goto waɗi ko fotano wadde woni tan capitaine o fettude goto e mabɓe naate nder ndiyam nde nanno e nder ndiyam wasi fittandu muɗum majji noon ko nden tigui ɓe garti ɓe mbi o yoolima kono noon goto e mabɓe yeehi police haalino yaari ni wiide tan koɓe waddunoɓe kamɓe ɗiɗo kanko capitaine o fettimo ndewa tan dampi oɗon ko nden on naate nder ndiyam wasi fittandu muɗum ko nden noon ne wawi wiyede hanki kanko basɗo fittandu makko ko hanki kormo ko yiita nden tigui yaltina e nder ndiyam hollide tan ha joni wasde muñodirde nde ko wawi addande yimɓe hande goto fo wawa muñande goɗɗo saabu goto fo yiyata ko sumi deƴƴi o yawotomi walla o ko jawi ɗumi saabi o waɗiri ni walla oɗo min wawi ɗum mi hollita ɗum doolam wawde neɗɗo fotani tagde neɗɗo ni hollita ɗum doole muɗum saabu Allah wawi aduna fof kono hollani doole muɗum aduna o ɗum ɗon noon yimɓeɓe ne poti ɓurde beydade muñodiral saabu muñodiral ngal ɗon dandata yimɓeɓe hande noon ɓerde de koko wayno koko mbayli yimɓeɓe natti wawde muñodirde koye mumen goto fo so wadde goɗɗo yiloto ko no yuwiri ɗum laaɓi walla no yaltiniri jaseje walla no yaltiniri sawru fiya neɗɗo te so fi neɗɗo o addana ɗum caɗele ganduɗa wo rewa ɗon wasa fittandu muɗum an aduna ma bona kono kadi yete gaddana ɓesgu ma gaddana jingnaɓe ma tampere walla mbiyen gaddanaɓe gacce ɗe ganduɗa ɓe gandata ɗo ɓe pawi ɗum kono kadi ko ganduɗa kañum woni tampere saabu tampere dañɗa goho fo kamɓe maɓe dañ ɗum sappo saabu neɗɗo kam so sokama nana prison leeli toon heddoto ko koreji ɗi hankkadi goto fo wiye gaare nawe bottari to gaare nawe hirande ga gaare ƴeewoye kaari il faut ƴeewoyen kaari il faut mbaɗen ni doga ha tampa surtout noon yumma saabu yumma e ɓiɗɗo hakkude yumma e ɓiɗɗo ni muusi yimɓeɓe jurmoto yummiraɓe yimɓeɓe miijoto yummiraɓe saabu hande so bone dañi ko yummiraɓe daroto hen kamɓe dañata mette saabu mette dañɗa hen goho fo an baddo bone o jibinɗomo o mette e uure dañata e ɓerde muɗum a wawa andude ɗum wadde noon yo yimɓeɓe ɓuuri rentade ɓuuri uddidde ɓuura yañude becce ɗe saabu ko kewata joni ko ɓurti yimɓe ƴotta ko ñalawma mo nanani yimɓe ɗiɗo kaaɓi mbarodiri yimɓe ɗiɗo jiwodiri laɓeje yimɓe piyodiri cabbe ha tengti noon hankadi wonta yete wuro kaari walla ɓeeɗo e ɓeeɗo ko kamɓe ɗiɗo kaɓata adda caɗele ɗe ganduɗa yete hande wuro fo naata hen wonta haala ka ganduɗa moƴƴani tawa ko yimɓe hoddunoɓe ta guilay taniraɓe gonduno e gonki moƴƴiri gonduno e gonki jotki gonduno e dow suturo gonduno e dow kisal ɗum ɗon noon yo yimɓeɓe goppit hen hakkille no fewi hettenkoɓe biyenkoɓe yo Allah waɗanen jaami kisal hokkude won adi gongol so Allah lamdo jabi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗonene banggal caméra ko Mansour Solias Thiat e wondude Ali Fall to banggal montage to
kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobdi ujunere kala ko temedde jeena mbudu njobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda njobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma